Dankila Allah en dow, e dimba koyɗe ala, wona noon? Naam. Gartire hakkillaaji mooɗon, ndi al arshi ko hattan. Naam. Ɗum Arabe waawa ittude ɗum. Tigi. Yahuudi waawa ittude ɗum. Naam. Keefeero waawa ittude ɗum. Naam. Waawa firde no ngoɗo firi haa maayon. Tigi. Anndude on ko hattan. Naam. Al arshi ko on ngandata haa maayon. Naam. Illa kalan ɗo son bindaaka e defte mooɗon. Yehe ordinateur ƴeewon. Tigi. Wona dankel, jogora won dankel, al arshi ko hattan. Naam. Inna batsha rabbika la shadidun. Naam. Innahu huwa yubdi'u wa yu'idu. Wa huwa al-ghafurur wadud zul arshil majid. Naam. Joom hattan moƴƴo. Tigi. Fa'alun lima yuridu. Naam. Gollowo kala ko yiɗi. Bo ala hattan ma yiɗi, gollude ko yiɗi. Ma yiɗi bonde. Naam. Walla. Tigi. Mbiɗo harsan ko al arshi ko danki. Naam. Ni ko waɗata ki? Naam. Ha? Naam. Zul arshil majid. Joom hattan moƴƴo. Tigi. O wiya ko joom danki moƴƴi. Naam. Joginoo danki moƴƴi ko Bilqis Suleymaani hefti. Naam. Walla. Naam. Ha? Naam. Joginoo danki ko Yusuf. Tigi. De baamumen ngari telli. Naam. Ko Allah waɗata e danki. Naam. Al arshi ko hattan. Naam. Al arshi ko hattan. Naam. Rafi'u darajati. Naam. Zul arshi. Naam. Ɓamtoowo. Naam. Foddeeji. Tigi. Zul arshi, joom teddungal. Naam. Joom hattan. Naam. Rafi'u darajati, ɓamtoowo teddule o. Naam. On woni zul arshi, joom hattan. No wela fof waɗde o ɓamtore ma teddungal ma. Naam. Holɗum? Naam. Waɗ ma mbir. Tigi. Aɗa sippira a liɓa, a liɓa. Naam. Aɗa faɓɓa nde, wona yo woyo, woyo. Naam. Walla. Tigi. Ka chauffeur, aɗa dogna oto. Naam. Kaari wawi oto, waali ko Dakar. Naam. Aɗa wawi jangde, kaari wawi ɗum waɗ. Naam. Hay goto. Tigi. Gooto fof ɓamtiri ɗum. Naam. Ko kaari wawi ƴettade, min joni daraja ɓamtirde ko ƴettoje, ma ayde bonde. Ñaw. Wona won baw wawi ƴettade ko ƴettomi. Naam. Wona mbaɗda hen daraja, wona ko noon mbiɗon. Naam. Ceerno ƴettoɗo. Naam. Wona noon mbiɗon. Rafi'u darajat. Naam. Min de koye martabaji ɗi jeeyami. Naam. Walla. Kaari wawi puccu. Naam. Ha? Kono mo wawa ñamde, kono sa ɓurtini tan mbiyata ko ka bawɗo fof. Naam. Kaari wawi ɗanade. Tigi. Kala no wela o waɗirta e neɗɗo martaba muɗum, o rokkiri ɗum noon. Naam. No rokkiri Iblisa keeferagal ni. Tigi. O rokki Ahmad ibn Taymiyata oɗo kuɗaɗo moddidde e wasde famde, e wasde yidde Annabi sallam ha yawo Annabi sallam. Ko yawi Annabi sallam ko ɗum jawoto mum. Naam. Cheytanul Islam. Naam. Ko wi Annabi sallam juuretaake. Naam. Yettortaake, ko ɗum jawoto mum. On ngittata. Naam. Ha maayo. Naam. Gooto fof rafi'u darajati. Naam. Ɓamtoowo. Naam. Faydaaji. Neɗɗo fof eɗo ɓamtiri ɗum, eɗo hokkiri ɗum. Naam. Zul arsh. Naam. Joom hattan. Naam. Yulqi ruha. Naam. Mo ene werlo e fitana kala no yiɗiri. Naam. Yulqi ruha. Mo ene togira ruhu kala no yiɗiri. Naam. Ko jiɗɗon? Naam. Al arshi ko hattan. Naam. Mbiɗon kadi wasi'a kursiyu samawati wal ardi, kursiyu kadi mbiɗon ko danki. Naam. Ko ɗo kadi ɓeyduɗon mayde. Tigi. Kursiyu kadi wona danki. Naam. Kursiyu. Naam. A'zamu ayatin min Allahi. Naam. E ko Allah jippiri e deftere Allah ko ayatul kursiyu. Tigi. Ayatul kursiyu, ayatul kursiyu ko kawis. Tigi. Aya ko maande. Naam. Aya tan ko kawaniɗe. Tigi. Al kursiyu ko gandal. Naam. Ayatul kursiyu ko gandal. Naam. Maande gandal. Tigi. Omo haala e heefereɓe. Naam. Ya'lamu ma bayna aydihim. Naam. Wa ma khalfahum. Naam. Wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi. Naam. Illa bima sha'a. Naam. Kanko gollata jeese maɓɓe kala ko ɓe mbaɗata. Naam. Fodde e hattan makko moƴƴo o, kanko waɗata, kanko gollirta ɗum. Naam. Kamɓe gandal maɓɓe so heewi hakkunde leydi tan asman ɗon haɗata. Tigi. Ɓe ɓendata toon. Naam. Hakkunde tan leydi asman. Naam. Nder darnge daro. Tigi. Dow asman darnge daro. Naam. Alaa ko mbawi hay hunde. Tigi. Kanko noon wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, alaa ko ɓe jogori fiiltaade. Naam. E ko o anndi ko, e ko o waɗata ko, illa ma sha, ko haaji eɓe yoɓi fiilto e ɗum. Naam. Wona ko o waɗata ko fof fiilto, ko seeɗa fiilto heen. Tigi. Kala ko o haaji noon eɓe fiilto, eɓe fiilto heen. Naam. Sabu kanko ko ɓe nganndi ko hakkunde leydi asman o. Naam. Kanko wasi'a kursiyyu samawati wal arda. Naam. Ganndal makko ngal ene ɓuri leydi ndi asman o yaajde. Tigi. Ko ganndal wona dankel. Naam. Naam. A nani? Naam. Kamɓe ko ɓe njogii gannde fof hakkunde leydi asman tan haɗata. Naam. Kanko noon ganndal makko ngal ɓuri leydi asman, ara kanko tagi leydi, kanko tagi asman. Naam. On so wiyaama ganndal muɗum ko haɗata tan koye leydi walla e asman. Tigi. Ko nafata? Naam. Kanko tagi ɗee ɗoo leyɗeele. Naam. Jeeɗiɗi. Tigi. Asma'uuji ɗi jeeɗiɗi. Naam. Ko adii nde o tagata ɗe nde. Naam. Hay huunde alaa ko wonno. Tigi. O tagi ɗe kadi. Naam. O foti ɗo wonno ɗo. Alaa ko uste makko, alaa hay huunde ko tampe makko. Naam. A faami? Naam. Ganndal makko ene fiilti kadi ko woni e leyɗeele ko. Naam. No wonirnoo ko adii nde tagetee ndi. Naam. Ko noon kadi haa hannde ganndal makko nde ene fiilti toon. Tigi. Ɗum kamɓe ɓe kawrita. Wasi'a kursiyyu, kursiyyu ko ganndal wonaa dankel. Tigi. Ko mam binde gooto meeɗi nde kaalmi première. Adan laawol première. Naam. Ko ceernal manngal. Tigi. Wuro ngo nan hakkunde Aali Wuuri e Sadel. Naam. Amadou Tidiane mbi mum naam. Naam. O wi an ko kaalɗa e kursi ko an, ay, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kay. Naam. Wi kursi yaar fo, kursi yaar fo, ɗe ɗo dankeele fof so ndendinaama. Naam. Eywa. So tawi ndendinaama wayta e maayo geeƴe. Naam. Kono hattani Allah he. Alaa, o wi so tawi ɗe ndendi. Naam. Ɗe mbayata e tagoore he. Naam. Kono feggere yoore he e maayo geeƴ ni. Tigi. Min mande ko noon yiruɗa o, min wiya, njara bone ma an. Naam. Yo Allah yurmo wasa yafaade mo. Yiyan hattan Allah nawte e geeƴ. Naam. Hattan Allah, Allah hattan muɗum. Naam. Kursiyyu ganndal. Naam. Ganndal makko, wonno hejata. Tigi. Kursiyyu. Naam. Ko bannge. Naam. Ono mbaɗon fof ko danki wona. Tigi. Ganndal Allah. Naam. E hattan muɗum. Naam. En heƴa e maayo geeƴ. Naam. O jaabaaki. Tigi. Mi reftaani heen. Naam. Arabe ɓe kala hannde, so njiɗi hay so jooni ɗo kaalten ɗo. Naam. E ɓe nduka, kursi, ala arsi, ala arsi, ala arsi, ɓe mbaɗini. Onon ne noon ɓe arabe ɓe, njehen jaggoy. Naam. Koye on musiba kadi ɓe ndugata haa jooni. Naam. Ɓe ngannda, ɓe njogoraani firde ala arsi o ko hattan Allah, haa ɓe maaya. Tigi. Abada. Naam. Dandam nde kadi ko dow, wonaa kaaba, wonaa jaaba. Naam. Min ko mi Haalpulaar, ɓi Haalpulaar. Naam. Ganndal ummortonoo ko Makka, faate e mooɗon. On mbooram, o watti ummaade Fuuta faye Makka. Naam. Cippire heen, haa nde maayi ɗo fof. Naam. Ko Allah waɗi iwata. Naam. Ko kaalnoo fof ko ma leydi asmaan nden de. Tigi. Janngat kono jofat. Naam. Walta ladde. Tigi. Radio ji ɗi, e vidéo ji ɗi, e TikTok, kala ɗo njiiɗa ɓe nduka. Naam. Ɓe ɗo mbi al arsi, ɓe mbi Allah ne jogii ɓanndu, waɗi al arsi, waɗi, ƴeewoye. Tigi. Ƴeewe holle maɓɓe piroowo al arsi ko hattan. Naam. Kadi ndutto e ƴeewoye Qur'an tawon so tawi al arsi o wona hattan. Naam. Kala ɗo tawɗon arsi ene jooɗi. Naam. Mon tawɗon hattan makko, tigi, bawal makko. Naam. On almuɓe mbaɗe. Tigi. Ɓe non ɗen. Naam. Gindande meɗen ñande en. Tigi. Ko man hajja wa lam yazur nabi sallallahu alaihi wasallam faqad kafara. Naam. Ko kafir tan mutlaqan. Tigi. Ganndo gooto meɗen en haala wi'a, so tawi a hajji kay. Naam. Hajju ma. Naam. A sellini, ha a gasni hajju ma o. Naam. A juura kay Nabi sallam. Naam. Ko goonga hajju ma bonaani. Naam. Kono won ko keddorɗa. Tigi. Ene wayno mo joom Lahdari o. Naam. O wino, on mbino e Lahdari mon, wa man saraqa fi salati, naam, fala shay'a alayhi walakin qad asa rabbahu. Naam. Mo julde muɗum selli woofi Allah. Naam. Ko gase gewiriɗi, ɗum ko nafata. Naam. Sa hajji e juula ka Nabi sallam ko nafat ma. Naam. E bo jam jam. Tigi. Kala ko haala, naam, yoga e seeɗa mi mbiya. Wiinooɓe ñande kala de, radio Youssou Ndour. Naam. Wiinooɓe so tawi Sénégal yii yo Mauritanie hoore yo hoore walla goɗɗum e goɗɗum. Naam. Nde wiya ñande en hajji wi Makkanaaɓe mbi e kañum en ko fenooɓe. Naam. Kañum en ko fennooɓe. Ɓe mbi ko fennooɓe wonaa goonga, ɓe njiyaano lewru. Lewru ndu tabitaani. Tigi. Mi heɓinoo mo jaabaade, mbi mo lewru sellata. Naam. No ɓe nduurta e darorɗe mayre en fof. Naam. Mbimi jooni kam Allah hoyni on. Tigi. Waaji gooto, "Ii, Ceerno Kaari, anndi Amadou Tidiane ko haalno ko de, o yaawno haala tan ko wela." O wi ko wela. Naam. O yala kaw. Naam. Amadou kay ko haali ko, ko jedduɗo ko. Naam. Ko ɓamno wi ɗon kay ala, ala ko. Naam. Koto fof en mbattin ɗon. Ɓaade ɓen ɗo ko Makka, Makka, Makka yi wona goonga yiyaani. Naam. Te oɗo jooni kaalɗo. Naam. O wi mbele neɗɗo ene waawi tuugnaade yawmu Arfa o. Naam. E leydi muɗum. Tigi. Taw wona e leydi, taw wona e Arfa, taw wona Makka tuugi. Naam. O wi te bara ha Arfa woni tan ko Makka. Ala e hayre leydi ngootiri. Naam. Ala Sénégal, ala to, ala to. Naam. Kono kaalnaama huunde. Naam. Sabu cendalagal. Naam. Walla ngañgu, naam, walla majjere. Naam. Kono yawete. Tigi. Hay so ɗon jaabo, on jaaboɗen ko ngannduɗon. Naam. Kadi mbaɗa rentino on jaabotooɓe yoga e jeewte. Naam. Ko njaabotoɗon mi ko yataw ene laaɓi, oɗon laaɓa. Tigi. Kadi ngannduɗon ɗo kaaɗɗon. Naam. Gonɗo caggal maayo, naam, gonɗo caggal maaje, naam, gonɗo to mi anndaa, kono aan ɗo e wuro he, naam, alaa. Tigi. Saɗa ngara ko, saɗanta ngara ko kaalta ko taw ene laaɓi. Naam. Ɗo e wuro he kadi ɗum kam goɗɗo mi waɗaani heen maslaha. Tigi. Mi rentinte noon. Naam. Ɗiɗi, tati. Naam. So ɗimmiti, naam, ngannda. Tigi. Kadi mi waɗaani maslaha. Saɗa, naam, yeddam yeddu e goonga ngadda deftere Allah. Tigi. Kono tawilaaji to, tawilaaji ga, waɗi, naam, ɗi, alaa mi alaa e ɗum. Naam. Ɗum kalama ko hay hunde alaa ko tawran mi. Deftere Allah nani tan, kitaaballahi nani. Sunna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nani. Ko nanmi e ko moƴƴi e moƴƴuɓe nani. Saɗa itta, ittu heen ko laaɓi, ngadda ko laaɓi. Kono wonde wiide hay gooto waawa harminde ko Allah dagni. Hay gooto waawa wiide ene harmina ko Allah dagni. Hay gooto harminaani ko Allah harmini. Hay gooto harminaani ko Allah dagni. Dagnaani kadi ko Allah harmini. Ko aan tan muddidde maaɗa e weeɓre ma, e haasudaagu maaɗa, e naafigaagu, e faasugaagu ma. Ɗee balɗe noon koye juutde mbiɗa wiide mo ko woni. Baawɗo fof so ene jaaboo mi yo jaabo ko anndi ene heƴa. Oto ngadde e gubbal ko puccu waawaa ñaamde. Wonta ɗoon tampere. So ɗon jaabo ko jaabo, min mi wiyaani hay gooto wonaa ganndo. Mi wiyaani hay gooto anndaani hay huunde. Kono kaalami ko kay mbiimi, kaaba haa jaaba hay alif gooto mbaawi ittude heen. Wonaa goonga. Cippide al arsh. Ƴeewi arba, babira mum toon. Gooto fof waari mum fore basi muɗum. Ene nduga. Ala, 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 nan ɗo eɓe nduga. Jamma yeeso kikiiɗe. Ƴeewe. Arabe ndugi andu al arsi ko hattan. Mbi ko dankil kañum en ko ɗon ndugata. Ha? Mbi Shia en. Ɓe, no wiyete Salafi en. Onon kay ɗon keɗo. Jamma ñalawma. Fale maɓɓe pirɗo al arsi ko hattan. Khalaqa samawati wal arda ma fi sittati ayyamin. Summa stawa al arsh. O foti hattan makko ɗo wonno ɗo. Hol coyi ɗum? Ɓaade on nganndaa no wayi. On nganndaa ko woni. Saka mbiyon omo jogii al arshi dankel. Ko Allah waɗata e dankel? Saka mbiyon o kana arshu alal maa'i. Ƴeew joddi ma Nelaaɗo sallam. Min heɗi on bayto o gooto. Aan e joomum on tan jodde e daw al arshi. Oɗon, subhanallah. Allah alaa dankel de. Allah alaa ɗo woni. Allah alaa ɗo woni. Alaa huɓeere, alaa suudu, alaa tibba. O alaa piliyaan, o alaa dankel. Al arshi o ko hattan. Ko ɗum o jogii. Ko ɗum o jogii. Ko ɗum o anndira. Ko ɗum o waawi. Ko ɗum hokki. Ko ɗum o hokkiri. Ko noon o rokkiri. Ƴeewan so tawii naamnde ene ngoodi. Bisimilla, so tawii alaa, njokken e jeewte meɗen. Yo toɓɓere nde poɗɗen arde. Ko haaraan jogori rewde heen so Allah jaɓi, inchallahu taala. Asikkeeje mooɗon ɗe mbiyaton ɗe. E hajjuuji ɗi mbaɗɗon e nduuɗo lewru. So tawii won e mooɗon kajjinoynooɗo, kajjanoynooɗo, jahannooɗo yummum Makka. Walla yahani baamum Makka. Taw ko lomtungal. Haram. Waɗaaka barke. Ɗum ɗo ko fardu ayni. Wonaa hay fardu kifaya. Ko fardu ayni. Fardu ayni a lomtantaake. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Joomum adi ko keefeero, ene tuuba. Ene joginoo ɓiyum, kañum woni ko juulɗo. Ene waawi wiyan ɗum noon so ronki wiide noon alaa. O wiyata noon ɗemngal makko, ko ma o wiya noon, o lomtantaake ɗum. Ɗum ko goo. Ko ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, o lomtantaake. Ɗum ko ɗiɗi. Tati. Juulde nde. O lomtinantaake. O sellan tan yo kaari juulan mo. O njii. O juulaani gila hanki. O juulaani gila hanki. Ɗum kaari nan ɗo yo juulan mo. Alaa. Farillaaji ɗi Allah waɗi joki l'islam ɗi. Joki l'islam ɗi kay hay huunde alaa ko ittete heen. Alaa ko ɗum ittete heen. A waɗanto hoore ma tan ko fardu ayn. Juulu ngu, juulde nde no wayni. Fala budde sa ronki juulde nde, a wiyama sa ronki daraade. Cin. A daroto ɓaggaɗo. Saɗa waawi daraade noon, a dariima, a ɓaggiima, juulde ma boni. Sa ronki daraade, ɓaggoɗa jooɗo. Tawa ɓaggaaki. Saɗa waawi jooɗaade. Tawa ɓaggaaki, a jooɗiima kadi a ɓaggiima, juulde ma boni. Jam o ko ɗoon haaɗi, ko heddi ko a leloto. Aɗa wañcitoro bannge, so ɗum alaa ɗum no kabiriɗa fof, a oppotaama to. Ɓaade aɗa wondi e haqqille maaɗa sarde. Saɗa wondi e haqqille maaɗa, a oppotaa haqqille, hay so a aldaa e laaɓal, a woppotaama to. Heddoto kay ko njuɓɓoya. So waktu ɓennaani, walla so tawi ko donkal. Kono saɗa wondi e haqqille maaɗa, a woppotaa waktu o. Ko ndonkuɗa fof, saɗa wondi e haqqille maaɗa, a woppotaa waktu o e amdu. So a woppi waktu o e amdu, ka keefeero. Wattaake. Asakal kadi ko noon. Aan ko jawdi maaɗa aan. Aan jeyi jawdi maaɗa. Walla ko bamma jeyno jawdi muɗum. Maayi. Mbiya aɗa lomto ɗum asakal mum. Alaa de. Ronete. Mbiya lomto baaba, ko mi baaba ne asakal ɗo. Ko mi alaa. Ñande baaba maayi fof. Yani. Lomtaaki, feccete. Naam. Jiidaa noon e humam binneeɓe. Naam. Ɓe nganndaa ko njahata, nganndaa ko mbaɗata ko. Tigi. Ɓe mbiya maayɗo alaa ko nafata. So maayɗo alaa ko nafata, ko bamma, ko ndonata bamma. Naam. O pata ka kono, wona maayɗo alaa ko nafata. Naam. So maayɗo alaa ko nafata, woppu ka kono bamma ko. Naam. Ko mbaɗata e ɗum? Tigi. Annde kay keeferaagu e faasigaagu walla wona e duwa yetta ko maayɗo. Naam. E maayɗo alaa ko nafata, ko maayi tan maayi. Naam. Baabiraaɓe moɗon ko waas, ay huunde alaa ko nafata. Naam. Mbaɗa cikkoto baabiraaɓe ɓe fof maayi ko baabiraaɓe moɗon. Naam. Kala e moɗon dañɗo huunde rewno ko baamu. Tigi. Yettoode nde kam waawi ittude. Naam. Ɓii kaari o waawi ittude. Naam. Ya jibin hoore ma ƴeewa. Tigi. Aɗa waawi ittude yettoode nde. E innde nde aɗa waawi ittude ko bamma jibin ma. Naam. Walla ko keddorɗa. Naam. Bamma wona, so bamma maayi tan nattu wiyeede Seydi Kaari. Naam. Nattu wiyeede Seydi Ba. Naam. Ɓayde bamma maayi. Naam. Maayɗo alaa ko nafata. Tigi. Njettoɗa ko Ba. Naam. Nattu wiyeede Seydi Ba. Naam. Yettoode waawde wonde fof. Tigi. Gacce on haalaaji tan on cara on caaka. Naam. Ɗum wona e neɗɗagal, wona e ndimaagu. Tigi. Wona e tiinnaare. Naam. Kanko joom jawdi o so tawi o maayi. Naam. Wiide aɗa askano, askirano, woto nden tawi a jeeya. Naam. Koko ronete. Naam. Alam taw ko moy ɗum. Tigi. Baaba maayi askano. Naam. Ala. Alam taw ko moy ɗum de. Naam. Koorka. Naam. Ko noon. Tigi. Baaba ne rewno koorka. Naam. Maayi. Naam. Dañi balɗe 5. Naam. Ene dora balɗe 25. Naam. Mbaɗa hoorana baaba. Naam. A fen. Tigi. Sellata. Naam. A waawi lomtaade moy ɗum. Naam. Aɗa waawi jogoraade anni makko. Tigi. Ha? Naam. Sarɗi biyaɗe e koorka ɗi. Naam. Ka kellifaaɗo. Tigi. Ka juulɗo. Naam. Aɗa silli aɗa wi keŋ. Naam. Ko noon demmeɗa. Naam. Maayɗo holko waɗi ɗum? Tigi. So wonaa ñakkeede kooce. Naam. Walla mahaneede cuuren muɗum. Naam. Mbiyano ɗon koorana. Naam. Hadis gooto wiyata on wiyano yoɓan maayɓe moɗon. Tigi. Juulde. Naam. Walla koorka. Naam. Hajju ne ko noon. Tigi. Hajju wiya ko man istata ilayhi sabila. Naam. Kattanɗo. Naam. Kattanɗo, hattan ariɗo. Tigi. Saɗa jogii a hattanaani. Naam. Hajju waɗɗaaki ma. Naam. Saɗa jogii a hattanaani. Naam. Saɗa hattani a alaa. Naam. Hajju kadi waɗɗaaki ma. Naam. Saɗa hattani a. Naam. Aɗa wuuri, aɗa hattani, aɗa waawi, aɗa jogii terɗe ma, aɗa waawi yahde haa njettoɗa. Naam. Fo marhaba. Tigi. Sa alaa. Naam. Hattan o. Naam. Jogiɗa ko jawdi maɗa ndi. Tigi. Aɗa jogii hattan o kono aɗa jogii jawdi, aɗa jogii jawdi ndi. Naam. Ko kajjiroɗa ko. Naam. Kono hattan o alaa. Tigi. Ittude mo totta goɗɗo hajjino yo haram, waɗaka barki, alaa. Naam. Fof ɗo yahata. Tigi. Hajju waɗi ko an. Naam. So tawi ronkiti. Naam. Hajju waɗɗaki mo, yara mo jogii million ngaji 20. Naam. Tottoyde mo nan neɗɗo goɗɗo yo hajjinoy mo. Naam. Ko fasigaagu. Tigi. E neefugaagu. Naam. E keeferaagu. Naam. Waasde anndu ko yahata. Tigi. E wonde haa sidi banndum en. Naam. Saɗa jogii ko kajjiroyɗa. Naam. Aan a hattanaani. Naam. Yumma nan ɗon. Tigi. Walla baama nan ɗon. Naam. Walla mo jiɗɗa yumma e baaba nan ɗon. Naam. Walla kaaw ma en nan ɗon. Tigi. Tottuɗo men. Naam. Sa waɗa haa sidi. Naam. Ɗum totta goɗɗo. Tigi. Yo hajjinoy. Naam. Haram, waɗaka barke. Naam. Abada. Tigi. O tampini e koye mon. Naam. Hay gooto waawaa hajjanoyde neɗɗo. Naam. Man istata ilayhi sabila. Naam. Aa, ko fardu ayni. Tigi. Wonaa farilla caakaani, caakaani alaa. Tigi. Ko hersoytee tan ko aan jooni, yimɓe rondoto yimɓe. Naam. Min jooni mi nawaama ɗo tan, min noon ko mi boofo mi nawaama. Tigi. Mbaɗa ronde to e dankeli. Naam. Walla e puus puusaaji. Naam. Ɓen njoɓaama kaalis mumen haa ngayni. Naam. Mbaɗata hay lobbu tan mbeddu mi jaada e kaalis mumen. Hol bawɗo? Naam. Mbaɗa e ɓuucaade arfa. Tigi. So mi rondaama. Naam. Mbaɗa dugi safa e maro. Naam. So huunde filiru ma ɗon mbaɗa ronda. Naam. Mi diwa. Tigi. Wala, wala tigi, mi diwa. Naam. Mbaɗa ronda duuɗa, mi diwa. So mi diwi hajju bonata. Naam. Ha? Naam. Banndiraaɓe, mi Haalpulaar, haalte ko e Haalpulaar ko haa nganndon. Naam. Haa mballitoɗon diineeji mooɗon. Tigi. Rajooji ɗi e ɗee ɗoo jeewte fof ko haa findina on, wonaa haa finnina on. Naam. Haa findina on, so wonaa haa finnina on. Naam. Mo finnini fof tawa ko seeɗanaagal tan wonno e ɓernde mum. Kala mo ɗee ɗoo jeewte pinnini tawata ko seeɗanaagal wonno e ɓernde maaɗa. Naam. Woy saayo aɗa wiya yaa waɗ ko moƴƴi. Tigi. Woy saayo aɗa wiya yaa suddu hoore maaɗa. Naam. Wota heddo hoore meere. Tigi. Mbiɗon aljanna ko Allah jeyi. Naam. Onon ne kay ko Allah jeyi on? Naam. Walla? Aljanna ko Allah jeyi, ko Allah jeyi on? Naam. Ye Allah ɗi naata aljanna, Allah Hay yimɓe ne ngannda to aljanna. Naam. Yimɓe kadi ne nganndi gujjo am wona gujjo fof. Tigi. Min nganndi malkisaaɗo. Naam. Gila e aduna. Tigi. Enen nganndi naatoowo jeynge gila aduna. Naam. So Allah wi ko ni, naam, ɗum njiɗmi. Tigi. Mo waɗani ɗum fof ko jeynge. Naam. Banque nana maha. Naam. Mbaɗa toon kaalis ma. Tigi. Ngadda ko laaɓi. Naam. Walla ko joom laaɓal hokku ma chèque, njaha tiiroya. Naam. Ñande teddinɗa reedu ma, mbiɗa ko bamma nelma walla ko yumma nelma, haala toon goonga. Naam. Aɗa suusi. Tigi. Ɗon nganndi kay ko ma lay goonga suusi aɗa nadde banque. Naam. Walla. Tigi. Ene gasa. Naam. Allah mo mbiyeten o, Allah mo ndewɗen gooto wahdahu la sharika lahu. Naam. Keeri ɗo waɗɗi. Tigi. E ko o hokki e martabaaji e yimɓe. Naam. Huwa allazi ja'alahum khala'ifa fil ardi. Naam. E khala'ifa al ardi. Naam. Gooto fof o hokki ɗum, o waɗa khalifa fodde muɗum. Tigi. Aan ɗo jooɗiɗaa ɗo. Naam. Ko aan halfi ɗoon. Tigi. Ko arsikin ma ko. Naam. Ko aan jeyi ɗum, kono kanko jeyi leydi ndi fof. Tigi. Allah lillahi ko ɗum. Naam. Kono ɗum jogoɗo galel ma e gesel ma ɗo kam ko aan jeyi ɗum. Naam. Walla. Tigi. So tawi aan a wi ko hattan ma, aan a wi ko goonga ko ana fodani neɗɗo fof. Naam. Ko ɗum tan heɓata. Tigi. Hay gooto waawaa e maaɗa huunde. Naam. So Allah hoddiraani mo huunde, Allah hoddiraani mo huunde. Naam. Allah hoddiraani mo, yaay kaake janandi tawa yoɓaani. Tigi. Allah ene waawi. Naam. Kono wiyaani mo yaay kaake oto janandi tawa yoɓaani. Naam. Ñande mbiɗa ko Allah nawan ma. Naam. Jolɗa e oto janano. Naam. Haa joomum ma addu paas. Naam. Mbiɗa ko Allah nawan ma. Naam. Mi sikkaani so tawi aɗa wiya haayo. Naam. Ɗiɗo konngol fof. Naam. Kay so tawi neɗɗo kay ko goonga wiyede huunde fof ko Allah waawi. Tigi. Kono koye sababu. Naam. Wona Allah waawi tan taw ko jalkitde. Naam. Ko Allah hoddiran ma, ma dañ ko, ma dañ. Tigi. Ɓe heen mbiya, naam, aduna o fof so renndi. Naam. Ay, ene lorlu ma. Naam. Alaa ko waawi heen so Allah hoddiraani. Naam. Aduna o fof so renndi. Naam. Ene hokku ma huunde so Allah hoddiraani. Aha. Naam. Allah hoddiran ma ko yimɓe ɓe yo ndakke. Tigi. Hoddiran ma ko yimɓe ɓe yo mbare. Naam. Hoddiran ma yimɓe ɓe ko yo ngujje. Naam. Alaa ko mbaawɗa e ɗum. Tigi. Hoddira ngo adi. Naam. Ma asabaka min hasanatin. Naam. Fa min Allah. Naam. Mbiɗon kala ko neɗɗo waɗi ko Allah hoddiri. Naam. Allah wi on pen. Tigi. Kala moƴƴere heɓde ma. Naam. Ko to Allah ummori. Naam. Wa ma asabaka min sayyi'atin. Naam. Fa min nafsika. Naam. To Allah woni ɗo? Tigi. Walla Allah annda fitana ka ɗum wiyete. Naam. O wi so tawi a waɗi ko moƴƴi. Naam. Anndu koye ɗum ko to Allah ummori, hoddiro moƴƴo koddiranɗa. Tigi. Wa ma asabaka min sayyi'atin. Naam. Fittano maɗa an. Naam. Allah ala heen de. Naam. Allah ala ɗo. Naam. Ha? Naam. Kaalaade sen maɓɓe, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, yimɓe fof so ndenndi, naam, ene kaɗan ma huunde. Tigi. Hay gooto waawata tan, so wonaa ko Allah. Aha kay. Naam. Yimɓe fof so ndenndi, naam, ene kaɗ ma huunde. Tigi. Annde aɗa ƴeewa kaɗɗa, yo Allah hokke debbo. Naam. Mayde bonde, ñaw. Naam. Walla. Naam. Yo Allah hokke debbo. Naam. Ko Allah hoddiranani ma ko. Tigi. Allah wi ma wata ƴam o. Naam. Wata dartu. Naam. An mbiɗa Allah no hoddiran ma. Tigi. Darnuɗa koyel ma, jaaɗa aɗa ƴeewoya debbo janano. Naam. Heɓi janano. Tigi. Joomum mbi dokkani. Naam. Ko mbawɗa e ɗum? Mbiya ko hoddiru. Wi ko nawma toon, so tawi ko hoddiru ko nawma toon. Naam. Mbiya to hoddiraka toon. Tigi. To hoddiru Allah to wiya toon. Naam. Ngo pestarde konngol oɗon caaka. Mbiyen ko sunna, sunna walla ɗon ka tawhid, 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 taw ngannda hay huunde. Tawhid. Naam. Tawhid so tawi a fiɓi ɓernde ma Allah, kala ko Allah waɗan ma a weltoto. Tigi. Kala ko Allah waɗan ma a weltoto. Naam. Kala ko Allah rokku ma a weltoto. Naam. Kala ko Allah haɗ ma a weltoto. Naam. Aan so a wirtiima ɗo, salamu aleykum, ɗo salminaaki, mbiyata ko Maria Asman den. Naam. I a weltortaako. Tigi. Ko salminaaki ma ko an kam a dañi baraji. Naam. Tawa a yaltana cigneeji, a sekanani yimɓe. Naam. Sabu alaa mo annda Allah. Tigi. Alaa mo annda Allah, Haalpulaar mo annda Allah. Naam. Ñande mi heɗiima e live aji maɓɓe, waaji gooto ene haala e, wala, wona e live aji, ko kefrel gonnogel Nouakchott ngel. Naam. Bannungel ñande no yewtere wi juldata ko Pulaar ngel. Naam. Ngel kefrel kono ngel. Tigi. Woyi pourquoi leƴƴi ɗi fof ne mbaɗi heefereɓe, Haalpulaar en mbiyata mbaɗa, ngonta heefereɓe. Naam. Ko haali ɗum. Ngaddi yewtere makko, ko kefere kuɗal. Naam. Jooni so Haalpulaar en ngala heefereɓe, naam, ko an kuɗa ɗo fuɗɗata kefere Haalpulaar en. Naam. Ko gonga ma. Ɓari aɗa wonde kefere, koye kefere jibinɗa ko hen mayata. Naam. Walla koye julde, koye julɓe jibinɗa. Naam. An jibinaɗo pucci muyne mbabba o, an. An mbiɗo aɗa julde ɓura non ko an kalɗami. Naam. Aɗa julde Pulaar. Naam. An mbiɗo aɗa julde Pulaar. Tigi. Mbimi an jibina e puccu muyne mbabba. Naam. Mbabba waɗa he, he, he ko. Ngel muñɗa. Ɗum addan ma yeddude Allah. Naam. Mbiya aɗa julde ɗum. Naam. Hay gooto waawi ittude. Tigi. Yimɓe mbaawi ittude ma, ko yimɓe mbanma. Naam. Allah, wonaa to Allah woni taw. Tigi. Allah kay woɗɗi. Naam. Wonaa yimɓe jogiin ma ɗoon. Naam. E mbaawi ittude ma ɗoon. Tigi. To Allah ko mbaawɗa heen. Naam. Ngoppe bonne dagal e diine l'islam. Naam. Ngoppe bonne dagal e diine l'islam, ngoppe bonne dagal e moƴƴu. Naam. Sa yiɗa moƴƴo ma wiye woto wi moƴƴo janano. Tigi. Sa wi moƴƴo ma wiye. Naam. Woto wi moƴƴo janano. Naam. Adan kam bone rewi on, onon wiyoɓe ahlu sunnati wal jamaati ɓe. Naam. Ala. On natti. Naam. Adan jeddan ɗon tan ko wirdu. Onon fof. Naam. On ndendun tan mbiɗon wirdu. O. Tigi. Bonen ficcalaaki. Naam. Ha on mbatti hen jooni jooni suufiyankoɓe. Naam. On gondaaki tijaniyankoɓe. Naam. On gonda ɓe gona tijaniyankoɓe. Ɓe Naam. gandu, ɓe ganda fof ngadi ɗon mbaɗa. Tigi. On mi on bone. Naam. Bone ɓen ficcilaaki. Haalpulaar en wontuɓe heefereɓe. Naam. Sa nani ko ɓe kalta e ɗiɗo laayifaji Annabi sallallahu alaihi wasallam, e galle muɗum, e koreji muɗum, Tigi. a nawtat laamu to Allah. Naam. Fof ko ngañgu maɓɓe fuɗɗi ko ɗo wirduji ɗo. Naam. Wirdu addirno ko yo ne pittali. Tigi. Yo lip pittali. Naam. Yo nemin pittali. Naam. Yo rentin yimɓe ko boni. Naam. Yimɓe e ngamele ko needi tan, needi tan wonno. Tigi. Ɗum tan nde sufankagal arduno. Naam. Fusagal arduno ko neede pittali. Tigi. Ha jomum dañoɗo haali. Naam. Nabi sallam woni nelaɗo. Tigi. Kanko nehir sahaba makko. Naam. Deere. Tigi. E needi. Naam. E fof. Naam. Allah tawti mo e ɗum. Naam. Sa yi hande neɗɗo huccita e bamum, bawɗo jibinde bamum. Naam. Kaari haali fenande walla wona gonga. Tigi. Allah kañum nehi sahabaɓe. Naam. Ley tagore nde. Tigi. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi. Naam. Ko bamma juuti martaba e konngol ko fof yo denko. Tigi. Suusa ɓamto konngol dow Annabi sallam. Naam. Ko Allah neeri ɓe noon nahani Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Amri ibn al-As, Tigi. o wi kanko omo jooɗi dumunna juutɗo, o waawa ɓamtude gite makko o ndaara Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Naam. Abubakar e Umar ta addu ban. Naam. Ɓen so ndaari mo gootol ñippat gite. Tigi. Ala ko heddi. Naam. Anan kuccita e bawɗo jibinde bamma. Naam. Mbiya ɗum felat, waɗi ni, waɗi ni. Tigi. Aɗa diwa adden ko. Naam. Aɗa foti ɓomre tan heƴata e maɗa. Naam. Ngaddata ɗum fof onon yedduɓe wirduɓe, onon yedduɓe laabi ɓe. Naam. Onon yedduɓe waɗa. Ngaddi ɗum bonnde fof ko jinna moɗon. Tigi. Neɗɗo so tawi teddina jinnaɗo ma, ala jinnaɗo mo teddinta. Naam. Ko ɗon bone fuɗɗori. Naam. C'est-à-dire goɗɗo e bamma, baba wiyata bamum baba. Naam. Kono huccidde e bamma. Naam. Mbiya ɗum ko mushrik, walla ko huccidde e bamma, mbiya wona sunniyanke, walla goɗɗum e goɗɗum. Tigi. Ah, kay. Naam. Aɗa ɓawi kay haalde goonga. Naam. Ha tampa. Tigi. Kono tawa ala mo bonɗa ɗi, tawa bonani babiraɓe janamɓe ɗi. Naam. Defte nana mbaɗi sunna ha heewi. Naam. Nana mbaɗa haale ko ha heewi. Tigi. Riba ene wayno leydi. Naam. Foñangeji ene wayno leydi. Naam. Dewɗe karmuɗe ene wayno leydi. Naam. Koddigal bongal ene wayno leydi. Naam. Yaɓare heewde ene wayno leydi. Tigi. Wujjude denne janane ene wayno leydi. Naam. Wujjude keeri gese ene wayno leydi. Naam. Ɗum ɗo fof kay neɗɗo ne wawi naatde hen haala ha tampa. Naam. Haala ko Allah yamiri ɗum ko taw tonani walla yiya walla taw wani wirduɗon. Walla. Naam. Yo mintaji mon. Naam. Pero, sabu aɗa kuppa bandaji am ɗi mbaɗa e heure 10. E ko ene yimɓe. Eyi, salmin bandiraɓe, sa gayni ɓe kadi. Ko foti, ko fotɗen wasiyade ko. Bisimilla. Caggal nde kettiɗen ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamma Sile, leegal men, Killinkare, galle men Samassa, en calmini denndaangal juulɓe, e denndaangal sirifaaɓe moƴƴuɓe, e denndaangal wittiyankooɓe, haaliyankooɓe, ɗum noon en mbaɗa kadi julmo wuuri. Ɗum en ngari haa ɗo, machallah, jinnaaɗo men yewtini min haa ɗo, caggal kadi heddi mintaaji seeɗa, o jokkana min kadi e jewte ɗe, inchallahu rabbuna. Eyi, ɗo puɗɗorɗaa ɗo, en calmini Ceerno Samba Sow e hoore muɗum. Naam. En mbaɗii mo juulmo wuuri, en ñaagii mo duwaaw. Tigi. Eɗen njetta Allah, eɗen njetta mo Allah no feewi. Naam. Eɗen ñaagano mo Allah moƴƴere nde Allah waɗata e ɓesngu ya barke. Tigi. Nde Allah waɗata e denndaangal jiɗɗo mo. Naam. E jiɗanɗo mo, e jiɗɗo mo. Naam. Fof nde Allah waɗa ɗum sutura. Naam. Kala jiɗɗo mo kadi yo Allah waɗ ɗum sutura. Naam. Yo Allah waɗ ɗum sutura, yo Allah humto haaju mum sabu ñalawma tedduɗo. Naam. Eɗen ñaagoo mo enen yaafo no feewi. Naam. Feere meɗen heddiiɓe fof eɗen njuuroo ɗumen, eɗen calmina ɗumen. Naam. Galle o kadi ko ɗo mbaɗɗen e galle Ceerno Samassa ɗo. Naam. En njuuriima mo, en njuuriima mo. Tigi. En njuuriima ɓesnguuji makko. Naam. Kala ɗo giɗo makko woni. Naam. E Ceerno Habous Diallo. Naam. Kala ɗo woni kadi eɗen njuuroo mo. Naam. Eɗen calmina mo. Naam. Seydou Sarr, Ablaye Sarr. Naam. Min mbaɗii mo juulmo wuuri. Tigi. Mi yii audio maɗa, Naam. o juulmo wuuri maɗa. Naam. Moussa Djiby Gadio. Naam. Belgique. Naam. Audio ma mi yii. Tigi. Audio maɗa kadi, audio ma mi yii, mi heɗiima. Naam. Mi faami. Jiyan mbattu mo wuuri. Naam. Ghali Abou Ba, Naam. Darnde maɗa e tiinaare maɗa e juulɓe e diine l'islam. Tigi. A seera heen jamma e ñalawma e calminaale maɗa, emin calminma, emin calmitoma. Naam. Minen jooɗiiɓe ɗo ɓe fof noon potiri. Naam. Minen fof emin calmitoma. Naam. Emin ñaagonoma Allah moƴƴere. Naam. Emin ñaagonoma Allah moƴƴere. Naam. Hamme Ly. Naam. 2STV. Tigi. Kolɗo reedu o. Naam. Emin mbima juulmo wuuri kam, saɗa suusi wiyede kadi juulmo wuuri. Naam. Min calminiima no feewi. Naam. Amadou Samba Lo. Tigi. Madina Gounass. Naam. Min calmini, min ñaaganima Allah moƴƴere. Naam. En ɓeyden ma kadi duwaw kadi e wiyde e miñiraaɗo jaaɗo o. Tigi. Yo Allah lomtinane ko wurata. Naam. Yo Allah lomtinane ko wurata. Yo Allah lomtinane ɗum ko wurata. Naam. Bi jaahi nabi so ala sabbi. Naam. Denndaangal ko mbiɗen adan ko tan, denndaangal juulɓe fof potiri. Tigi. Woto heen fof en calmini ɗum. Naam. Yo Allah humtu haajuuji ɗi. Naam. Yo Allah addan en yurmeende. Naam. Yo Allah addan en yaajeende. Yo Allah addan en yurmeende, yo Allah addan en yaajeende. Naam. Ɓeyden tiiɗondirde e koye meɗen, Naam. ɓeyden muñondirde e koye meɗen. Naam. Ndentoɗen tooñde, ndentoɗen tooñde, ndentoɗen tooñde, ndentoɗen tooñde haa jofte rewɓe mooɗon. Naam. Haa jofte rewɓe mooɗon, ndentoɗe, ndeene tooñde rewɓe mooɗon, ndeene. Tigi. Rewɓe ngoni suturaaji mooɗon. Naam. Ndeene, ndeene. Naam. Ko ɓe laamɓe, Tigi. ko ɓe bowɓe, Naam. ko ɓe dundariyankooɓe. Naam. Sa fergitiima e maɓɓe ko an gaañoto. Naam. So pergitiima e ma kadi ko an gaañoto, alaa fof ko mbaawɗa heen. Naam. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam. Nako ɗo. Ba Mamma Sile, kanko yewtan en bannge yewtere diine Islam. O udditen golle noon ko miñe men, ɓii men, ɓii ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamma Sile biyeteeɗo Naim, wonande en duɗal men toon to Fonndu, ceerno men Ahmad Tidiane, ceerno Ahmad Tidiane Kane. En calminii denndaangal seeremɓe Fonndu, seeremɓe ɓe, sirifaaɓe moƴƴi wonɓe toon ɓe fof. Jaayndiyankooɓe men Lenngo Thiam, ɓurɗo lelnude Ousmane Thiam, Issa Idrissa Ndongo, Ousmane Kane, e denndaangal hettiyankooɓe jogorɗo hettaade yewtere nde, e denndaangal duɗe ɗe fof calminaama, e denndaangal pelle men, pelle WhatsApp, ɗum noon gila e Sénégal, Mauritanie, Mali, Europe, Ousmane Sall toon to Thiankon, en calminii Sharif Baboy, en calminii denndaangal Sharifaaɓe Thiankon. Eyi, mbiɗa Ousmane Sall ɗo, en calminii, en calminii galle o, en calminii almuɓɓe. Tigi. En ñaagoto ɗum Allah moƴƴere. Naam. Denndaangal jewte garooje toon fof. Tigi. Ene batti taƴde, ɓe batti wullitaade en taƴi e makko, noon kadi kanko ne o gantini. Naam. O wii ko keewnooɗo haajuuji seeɗa. Tigi. E bale bale juulde he, yo njarlo mo, njaafoɗon mo. Naam. Baboy Haydara noon woni kañum ko France toon woni. Tigi. Kono en njuuriima galle o, en calminii ɗumen. Naam. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam. Guinée Bissau. Tigi. Ahlu sunnati wal jamaati, onon noon ngona fedde fof mbo riiɗa ene Mauritanie. Naam. Wona ahlu nani. Oɗon calminee no feewi, onon kon juulɓe moƴƴuɓe. Tigi. Yo Allah waɗ ɓesnguuji mooɗon barke, Allah kon wattu ɗum wuuri. Amin. Naam. Yo arno yewtidde mooɗon ko Oustaz Issa Younouss Ndong. Naam. Ceerno Ousmane Kane. Naam. Ceerno Imba. Naam. Lenngo Kolɗu Nawligo. E Ceerno Cheikh Oumar. Naam. Sall. Naam. To Hayri Law. Tigi. O salmini on, on banndiraaɓe fof. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam.